le wiyetede Carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo kodda Kumba Djidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la part ciela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar Baba Seno Waha Kalilu Bubu. Hakuna ma Usman Hamadi Mayram Halima Jawara nki wana yitu ni yitu suwa wana banda yu haki. Yintiti niri jwanda banda wa yitu si ilabi kalifu wadi rabi. Ada wuri Hamadi Mayram Jede, jemlari kawara yitu ibn Soma Jawara. E wondo de Abu Wuri Hamadi Mayram Jeyde de ko wa ila do Usman Hamadi Mayram Jodi do jonde bando kadi ko yidde ma ko silaade kono baban perlaaji paki baban laa ko watte paki ko to wada may laana singal ko ne haa geej mangal maaji juwa taago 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 ite na dere no ga tane yalla du ko taga on muhammad ala nela be ko teme tare sako tare kan gooni almami nela be kan gooni timmo dan na baabe balla hinna ay gumaal wolom garna bosham wala wal ma kam yittiniraama de jonde jonde yitti jonde andam jonde ci na gal kala ini roto do wowo do jatti ba ma woni do ni jigi do gela jonde bando cheno cheendudu gonga fenando gibe sehil gila hanki tare hande arani cheno adama sallu alayhi sayyidi joop bun ci lukumba yere bun gise kala mona ngabu yingo bingel wan gorko ñeeno wuuri na teddi gorko ñeeno wuuri na suuri ma yi na teddi ma yi suuri wonete buru gise
kala no kommi ɓoggol biyetegol dawsi amo jooɗoɗo yasam ɗo nder wonno ko hunde ndego yinno ko hunde kadi ndewo namneteno kala e saaha lefol ma ngol jeyɗa a lubaki hoddu ndu a jiggaki haala ka en beltiniri ɗo Abdoul Mamadou no deteɗo Mamadou Djiba ko ɓeeta walla mbiyenmo jaam Ibrahima Dia noddirteɗo Hamme Dia ɓi ceerno Harouna ɓi Hadia Sadio Ba Touba yel togo sen godon Toubaji mawɗi a weltiniramo jamnene Seydi Dia bandowo baɗiraɓe tedduɗo o wiyete Fama Diaw moƴƴo tabakadi tano Djibril Siley moƴƴo ceerno Basirou Diaw ceerno Habibou Lamine weltinirima jonde nde kaw ma Ousmane Hammadi Mayra weltinirima jonde nde Seydi Diaw Maimouna Gangi min beltinirima jonde bando o ɗullardirama jinno rabbe ngo wassataki gangi Seydi Gangi en ummima e face 1 en naate face 2 ha joni yewtete ko Touba yel togo sen babam Toubaji mawɗi ceerno Habibou Lamine Bocara wallay ko kanko jooɗana jonde nde
mbeɗe nangge daande sawtogol morso biyeteɗo Douga Souleymane Dia.
ceerno habibu lamin bokara o yi usman amadi madam bi mo menamu yini kala saha mbedi de badana mi ni kaza tayi hudduma ndu wela ni ni wili mi min do nogu min je referengo e seydi bande wonnogo neddo je e ko lugoto gona gotum kala gido ma kala sinil ma kala bande weltinirama jannande
fanni fedde fof eko welata. Ina wela men rende ƴiiƴam men, rende ƴiiƴam woni rende dendal, rende ƴiiƴam woni rende leñol, rende ƴiiƴam woni rende saha, rende ƴiiƴam woni rende fodde. Keñuɗa e lefol he noon heƴi hen ɗogonmo lefol ngol ko lefol jiɗɗo, lefol fodde, lefol tefiraagal, lemu kana foro tan sille meñani gara bonne tuubi sakel heɓe tugoraɗo lahla feeri gona.